ɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to towde tulela tuppi ɓowela bottaje ko on waktu yoni ha to cargale ciɓeje wuronaya e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal dadiɓe gendi leydi ndi taw kadi ko toon to Foundiougne ɓe teeɓima kene tolno e nogas e jeetato taw ko yinnoɓe ɗannade ɗanle suɗayru taw koye maaje kaɗɗe fadde toon to Europe ene hen Guinée Bissau naɓe kame Sénégal naɓe e Gambie naɓe aɓe tawe e juuɗe dadiɓe gendi leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie tambiɓe catala taw ko koppareje windere nde woni FMI waɗi jillu mum nder leydi Mauritanie hanki oɓe dañi joɗorade hooreji leydi Mauritanie ma en ketto e nder kabruji mon musidɗo moon Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali ko fitina waɗi e nder ogirde kanŋe nokku bireɗo Tabakoto ha yimɓe ɗiɗo mbasena pittali men taw koɓe duppaɓe waɗi noon tato nangaɓe hen caggal noon armée leydi ndi ari toon gam addude jaam e kisala to leydi Côte d'Ivoire hôtel a bobo nanga toon ko sagata nanguira kene wona goo walla mbiyen 1 milliard pawde temedde 7 millions koppareje franc CFA taw kala mum kala ko fo biye to leydi Benin heeɓi vaccin mum gadiɗo ko fate banggue haɓade paludisme gam teskeɗo ɗo sa paali ene yooɓo pittali yimɓe no fewi e nder leydi ndi kabruji men ma nawen ha to Guinée Conakry Soudan ma en jaa ha to Somalie kame Rwanda ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala
sa yiɗi hedde humpitol laamgo ko fate bange yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi gila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo gila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi france mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓalyal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno abdoullahi diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal mauritanianaɓe kala to noksoɗa woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi woni ceerno siré diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e jeeɗiɗi siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mon e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba an cohluɗo gurel te wawa rokkirdema tonggode kala ɗo gonɗa mbatta ko 77 285 285 89 10 walla mbaɗa 78 125 15 99 onon taweteɓe to diwan dulumaji ma on mbaw hutorade ɗum hono no jiɗirɗon ni hen gartoten koye ñalawma hanki o tugganma tan gila 2012 ha yetti 2024 ñalawma hanki o mawɗo leydi ndi sénégal arti hanke ñalawma yaññade ko fate banggue golle payodinde baɗaɗe ko fate banggue ɓamtare dowri taw kadi wonde jagorɗo tambiɗo ɗon fonnu woni 13 fay diouf ɗum noon ko ton to jamñaje ñalawma hanke o tawtorama yogay terɗe gouvernement o kono ne kadi yogay khalifaɓe aada e diine kala ha tenti noon ɓen rewɓe hande dariɓe gam ɓamtare rural gure men nokkuji men guese pooɗe kala gam daraniɓe dadade wadde gueɗe entrepreneuriat ji kewɗi ha jomumen kay mbawa tigui jogade ɓamtare mumen e juuɗe mumen hanki noon mawɗo leydi sénégal arti e ɓeto golle mum ha tenti noon ko fate banggue golle payodine ɗe waɗi ko wayno wonande nder mo ganduɗa hande on wawi ñamlude ko préje jonde jomumen mbawa gollade kono kadi o waɗi hey dawñi ko fate banggue gollinde sukaɓe ha mbawa kadi heblede hen ko wona ɗum ko kadi mawo darnu ko ɓuuri yawde e wiidemo caisse autonome taw kadi ganda on caisse noon wallitta ko social to banggue yimɓeɓe ha mbawa kadi wawde umminde golle mumen ha golle men ɓuuri wawde ƴellitade ɗum ko ñalawma hanki o kono kadi o holliti ko hestitinde hoolare kame yidde ko nonne kadi to banggue wonande ɓen ɓe o gollodiri e nder ndiɗo hen no mbaadi kanko mawlide noon o nottama toon nottugal manggal no feewi kanko hoorejo leydi sénégal ono président Macky Sall ma o tawe aljuma ɓawo janggo toon to Saint Louis woni nder gueeca Dande Maayo ma o hollit toon walla mbiyen ma o nugir toon ko fati banggue banque BCEAO
taw kadi ngannduɗaa ko banque afrique naaɓe to baŋnge hirnaange on banque noon ma uddite toon ɗum ñande aljuma nde kono kadi ma o juul ñande aljuma nde toon to juma mawɗo mo dargueji dande maayo hoorejo jaagoɗo leydi sénégal woni amadou ba mo jillu mum gasi ñalawma hannde o toon to diwan casamance hanki noon wo udditi pont bayla ene tawi toon kane wonde pont mo jululu ne wondi kadi e boucle mo bouquet mo colonneille boucle mo colonneille en tawi nder région mo Ziguinchor kanko on ahmadou ba hoore jaggoɗo leydi ndi wo holliti toon nde ɗo hen gueɗe kala ko gueɗe ɓamtoje sénégal kadi ko ɓamtoje diwan o yangara holliti noon golle mantiniɗe kadi ma jokkoydir ndiɗo hen mbaadi toggal jillu makko ko guila tan 14 duɗo hen lewru ha ñalawma hannde o wo uddi jillu makko e nder diwan mo casamance kanko on hoore jaggoɗo gendi leydi sénégal kono kadi ko dadiɗo hannde o ene ƴama lefol laamu taw koye mbaadi ndeɗo hen hitande taw kadi o gembi koye catal benno mbokka yakar kame APR kala keddotoɗen koye leydi sénégal jaggoɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni maître sidiki kaba hanki noon udditi commissariat marché HLM on commissariat noon gam wallidde finoɓe to HLM ha ɓuura kadi wawde jogade fayidagal nden kay kisal kono wa erima finoɓe toon ɓe nde ɓeydoto ɓattade wonande dadiɓe genni ndi ha tenti noon ɓe gollodira beele kadi haɓade kala ko fate caysiyagal kame bandiyagal e guyka yahoɓe ne taƴane tetta kake janane kala e banggueji kala kono kadi on bâtiment omo waɗa kala kesamagone hen kadi vidéo surveillance gueɗe goɗɗe kala taw ko jaaduɗe jamanu bawɗe habtade kala ko fate banggue gueɗe coɓɓitiɗe ndewani lawola jagorɗo commerce woni Abdou Karim Fofana hanki yuɓɓini jonde hakkude muɗum e ɓen ardiɓe fuuruji mburu ɗi leydi sénégal 14 région mo leydi sénégal ardiɓe fuuruji ɗi kala hanki ɓe mbaɗi jonde mawde no feewi ngal kaldigal nden jonde noon wonande joguiɗo konngol fiyaɓe mburu woni joseph diabe on noon holliti nden jonde kay hokkiɓe hoolare wonande hannde o fuuruji mabɓe ma ɓuuri yaarude yeeso caggal ko jaagoɗo haali ko aɓe keptini ɗum kadi aɓe ɗamini ɗen gueɗe kala ma ɓuur wawde yaarude yeeso to banggue golle mabɓe kala Cheikhou Kouyaté ko international mo sénégal najo petto balla tawi noon toon to Côte d'Ivoire ko bammakko hanki yalteduna kono kadi ardiɓe woni fédération mo leydi sénégal rokkimo yamirore nde o yaltata équipe o o artoto Dakar laamu ko leydi sénégal ngam tawtorede wirwirde ba makko hande ba makko wira to guenale yofa jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwawa kanko e dendagal mayɓe julɓe kala keddotoɗen koye leydi sénégal paɗen koye dawrugol Karim Wade wasi ko faali banggue nationalité muɗum mo leydi France ɗum ko ñalawma hanki o ɗon ɗo gembi yidde kay wonde hoorejo leydi sénégal ko wona ɗum ko noon mandataire makko taw kadi ko Maguette Sy hanki joƴƴinino kañumne ɗeriyol muɗum to nokku tugnorgal gendi leydi ndi gam oɗo saaha salade ɓe joƴƴimi toon ɗereji men wiide kay kanko Karim Wade o jogui ko double nationalité Karim Wade noon holliti ala kalɗo meeɗi wodde nder leydi France ni wiyede winditima e doggol ƴamoɓe wonande laamu leydi France oɗo saaha noon kanko Karim Wade temedere kala o jogui tan ko nationalité mo leydi sénégal kowona ɗum ko tugnorgal gendi leydi sénégal hande noddi no gase goo candidat ɓen ɗaɓɓe ɓen wonande lawɗiranaɓe en mbawi jeeyede e sumgoji paaɗiɗi noon kamɓe kala ɓe nottoto ɗum ko caggal wonande joƴƴingol ɗerewol candidat benno mbokka yakar gam wullitade ɗin candidat ji kay woni hen ni ɗi kanano ni lawɗiranede gam jeeyede ɗo hen sumgoji ɓuuri hen jofede fiɗede noon ko candidat mo ganduɗa woni Diomaye Sy Faye taw kadi ganduɗa on noon ɓuuri jofede oɗon fannu ko wonde kala ma en gartoye oɗon kabaru sen keɓoyi ɓuuri hen labde to funjoña kene foto wonde ɗannotoɓe ɗanle suuɗayre no gase jeetato mbiya teeɓa ɗen ɗale noon ɓe jinno kay jolde ɗen laaɗe ko ñande 15 lewru janvier woni hecci hanke o Guinée Bissau najo goto sappo Gambien sappo e jeeɗiɗo Sénégal najo moteur goto woni ko tetta hen awoɓe yinnoɓe nawdeɓe ɓe
ɓenne kadi mbiyama hen tebto Touba ɓeydugol nden kay kisala wuro Touba to banggue patrouille e kala jamma kay beele ɓe daña yirlade e nder wuro ngo Serigne Bass Abdoul Khadiri kam jogui konngol khalifa galle mawɗo o noon rokkiri kele yogay wehlaji faade khalifa mo Baye Fall beele kadi ɓen mbawa dañde autoji ɗi hinde pikkoɓa ha golle mumen ɓuura wawde ƴellitade e nder leydi ndi jeheten ko toon to Madina Gounass Dakar mo Madina Gounass natti woɗɗude no fewi balɗe seeɗa tan so tawi korka maayi kono ɗo saaha hewɓe hen kuccani golle gam fewnude dakaji men en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no fewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdullaahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ko fewti eɗen golle Dakar Madina Gounass hitande ujunaji ɗi e nogas nayyi e golle ɗe puɗɗima. Sar Abdullaahi Saar nde wonno tiiɗiɗen koye korka wadde heɓe kodori so korka juulama tan ko balɗe sappo e heddere hakkude nde kindol Dakar Madina Gounass wadde noon hewɓe hen gila joni nan profita en pewna Dakaji men ñan fo en mbaɗa dawa jofta taw so korka yettima tan naati taw ko seeɗa heddi e golle ɗen wadde immade diwan Goundou ha ferlo ha Guinée Bissau gara ndako ɗonde Dakar wonata ɗo ene coppa leɗɗe ene ɓadina ene kadi peere sakraji ene ɓadina ene kesa huuɗo ene ɓadina ɓen so o saaha ɓen ɗon ɗonde Dakar ɗon ɓe daaki eɓe coppa eɓe ɓadina ɓe mbaɗa jooɓe taw noon so Dakar o faama tan so yimɓe gaari koye mabɓe tan coodata darna Dakar ma taw haccere gote ngala hen. So rabde ha ɗo e nde wuccude ngo Madina Gounass ɓen ganduɗa ko addoɓe keewe toje Guinée Bissau ha kadi e carte aji Guinée Bissau wolu saaha keewe ɗe gaari carte aji ɗe gaari kadi koye fof noon ɓadino leɗɗi muɗum gam heblanade Dakar mo Madina Gounass. kono kadi dendagal guure ɗe ganduɗa Dakar ji men ɓe e nder Dakar o mbawi noddude haalisaji men ɓen ganda masiŋeɓe taweteɗo gaɓe ene gona e fewnedeɓe Dakaji ɗi seeɗa ha yetto so yettima tan to soɓe gaari engrais ko seeɗa jokkidde e golle ɗen. kono kadi ɓe ardiɓe ndiyam ko fate ndiyam e nder wuuro ngo ɓe koddiri so lawolama ɗe balɗe naɓe gummona golle Dakar ɗe ko fewto ndiyam ɗam ɗo e nder Dakar o taw noon so Dakar o joɗima tan tawa kadi golle ɗe ko degli tawa ko natande golle Dakar Madina Gounass. Sir Abdullaahi Saar ganduɗa hikkomo jooɗoto ko aset so lawolama jaaɓi nogas e jeeɗiɗi avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e garo so lawolama jaaɓi allahu tawnen. Sir Abdullaahi Saar ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sir Abdullaahi Saar Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi yo Allah hawrdina en hitande hikka nde so jomiraɗo haaji jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne heeɓi kay tawede Dakar mo Madina Gounass minenne kadi mamin daro min pitta min pewna min kunda ɗomin jogori Dakar ɗo hen Ahmadou Samba Lo sen gewi ton to wuro teddungo Madina Gounass paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jaɓɓorɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia wonande cettal tammigal koppareje windere nde e fimmi mbaɗi jillu mumen nder leydi Mauritanie gon jillu noon hanki ɓe dañi joɗodade e hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Cheikh Al Qazwani ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima mi juurimama. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko tonguɗen e kabaruji men ɗo e leydi ndi njeslaare sappo e jeeɗiɗi lewru siilo ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hoorejo leydi kono Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qazwani o joddima e gardiɗo FMI e wondiɓe mum araɓe ɗo jilluɗo e leydi Mauritanie ɓe mbawi noon yewtude ko fadde kono faggo leydi kono Mauritanie ha ni e ɓamtugol mom gardiɗo jakoɗo leydi kono Mauritanie Mohamed Wuli Bilali Masoud oɗo wi jonde comité won en jakorɗe gam ɓamde peeje ko yowiti e ñamele ko fati e lewru teddundu tijjandu woni korka ɗo e nder hebbe ɗiɗi géorgie udditi consulat mum ɗo e nder leydi kono Mauritanie boñ Afrique naaɓe ko yoɓiti e faggudu mbima jaltin koppareje kewɗo no fewi folde million ngaji temetere e ɗiɗi e kalis kono dollar ngam wallirde kono projet ji taw kadi ko ndoyam woni taw ko courant hakkude leydi kono Mauritanie e leydi Mali to aleg disndirteɗo kono préfet kono Lamrabad Sidi Mohamed Wul Mohamed Beyda
o ardima toon ñande amde sappo joyi lewru ndu gonɗen ndu puɗɗugol taw ko heblo e hirjuno ko yewti e waylo weeyo guure kewɗe noon e nder leydi Mauritanie mbawi hono tawtorede on ɗin ñalawmaji tawde ko wawde kay tawtorede ɗum ha wawa kay on dañde hen humpito no wiiri taw kadi ko jayde ami accident musɗo waɗi Sara Alek ko famɗi foof yimɓe joyo cankima hen woɓɓeɓe mbarmi hen ene mbiya noon sankiɓe yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗumen ɓen gañiɓe yo Allah ko ɗumen cellal ha ɓamta kadi e liggueji mumen to kan to Côte d'Ivoire to on leydi Mauritanie kippo mum waɗi hono yaltande mum arwandiri ɗum noon ko ñalawma hanki o wonno hakkude mum e leydi hono Burkina Faso ene wayno e jibinande taw kode leydi hono Mauritanie woni toon to Côte d'Ivoire gummima toon to laamorgo ngo kam yaɓata hono booke e jaɓɓade kay hono kippo o e wawde dusde ɗum wawde sembinde mum e taw ɗo ko ngol ɗo lawol mum wono tataɓol wade yaade ko wayni woni kan ɗum noon ene wayno dey ɓe joui ɓe mbaɗi koɓe poti wadde ko kono noon Allah rokki ndam Burkina Faso fiiɓe piitu goto e hay dara ene wiya tan yoɓe jokku golle ɗum noon Sar Abdullaahi Saar ko ɗum de wonno kabaru men ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ɗum noon taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Ndong ngam weltare Ayago TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi to leydi ndi Mauritanie gartaten koye batu jagole mo poɗɗa artude janggo ngam yaññade hen waɗi toɗɗali kono kadi gonnoɗo directeur ko fate banggue kuɓɓam guendi leydi woni Somelec ittama e golle mum ittama e poste mum woni Cheikh Woldu Bada itta e poste mum oɗo saaha o toɗɗama o woni disodirteɗo ɗo hoorejo leydi ndi woni o toɓɗama woni conseiller hoorejo leydi ndi on société ko ɓammo toɗɗono guila tan décembre 2020 oɗo saaha noon o iwi hen ma en gartoy hen taw kadi koye sawtawol maɗa sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali wonande procureur général ɓattiɗo tribunal mo Bamako Salima ha mimi leydi salani ko CDR ɗum ko caggal nde ɓen moɓodiri yinnode ɓe kay ko beele wonande activiste biyeteɗo Mohamed Youssouf Bathily mo ganduɗa ɗowannoɗo émission ngaji kono kadi ko gendiyanke caliɗo wone gueɗe kewɗe nanggaɗo guila lewru mars ne dumba taw kadi dumbira koko yaltinno konngudi mum ko fade banggue mayde gonnoɗo hoorejo jagoɗo gendi leydi Mali woni Soumaïla Boubey Mayiga e laamu Ibrahima Boubacara Keïta taw ko jaltuɗo adunayi goto e clinique taweteɗo to Bamako caggal nde o holliti ko laamu transition ne gasani ko yebare ɓen yooɓi fittande o ɗon guilden noon ɗin konngudi nana dumbimo e kaso ɓe noon hanki ɗaɓɓirino taw kadi ganduɗa ko chambre accusation des accusations ɗum ko ñalawma hanki o nde mbawata acciddemo kono noon procureur wi ko loppet ala hen omo tawe oɗo saaha e nder on kasso CPI ko suudu ñawore windere nde ɓe kolliti wonande ñawore Alhassane aga Abdoul Aziz ak Mohamed fonno latade ko altina jawtuɗo henno kono hawre zis ñawowo wona karɗo celal no feewi kono ñawore makko jogori kadi latade ko ñalawma janggo 17 lewru janvier kanko on jagganoɗo toon to Tombouctou taw kadi koye lebte mawɗe ɗe wonno toon 2012 taw kadi wonno koye ñawore saria juuɗe taƴaɗe fiyaɓe ɓoggi 150 gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala kene foto wonde ujunnaje ɗiɗo 190 settiɓe ɓe lebte pawa e dow mumen kanko noon wo nanggano koye wolde wannode toon nawa toon to cour pénal international dossier ji ñawore makko udditano ko 15 juillet 2020 ɗum noon ko ñalawma janggo o andata so tawi kay o ñaguinoma yaafuya beele ma o accite dow sarɗi walla ala o dumbete ɗum ko ñalawma janggo tension ngabbude to minde ora ɗum noon koto nokkuma mbiyata tabako toon e tawi nde ko leydi Mali ɗum koye ngaylinoɓe e mir gam yadde toon to ngal gollorgal ngal chinois kanŋe kay ne wonno toon kono noon dañi ɓen duppuɓe toon ha ɗiɗo mbasi en pittal men tata noon nangga hen caggal ɓen was pittal men ko ɓittinoɓe
e woni nokkuɗo ɓe jinno kay ɓennude wadde noon fitinaji mawɗi no feewi ko wona ɗum ko noon armée leydi ndi nottima toon kono kadi hewɓe noddi jamde arta toon kono kadi finoɓe toon kolliti metti mumen ko fate ngal ɗon gollorgal garten koye ñande altina jawtuɗo e no toon to galle Kuluba lamorgo leydi Mali colonel Assimi Goïta jaɓɓima ɓen aroɓe wiide mo yiitumo wuuri ngam wonande mayde ndeɗo hen hittande way tan kono wiide julmo wuuri ni yiitumo wuuri oɗon taw ko ɓen ardiɓe société ji entreprise aji kame joɗaniɓe leyɗele mumen nder leydi Mali ko ɗon noon kanko colonel Assimi Goïta o suuti konngol wa arti e gouvernement makko darde no dari kono kadi o holliti ɓe mbaɗi tabal manggal no fewi ɗon ɗo ɓe tetti kidal no woruno hande ne tawe e juuɗe gouvernement mo leydi Mali kono kadi o holliti embargo mo leydi Mali waɗano ala kala jagorɗo gonɗo e gouvernement o bawɗo wiide heeɓi jobdi mum timmude ngan sanga Mali ene woni e kaya mbeyan Moussa no fewi o arti kadi ko fade banggue kuɓɓam gendi leydi ndi no yariri caggal ni kono o holliti kadi darde mabɓe ko haɓade mbuñaari fuɗɗide tan temedere ha ujunere ala kala koɓe ɗacci o holliti e ɗemngal bambara o wi sa yiiɗi hulɓinde gurɗo piyata ko mayiɗo kono ɓattiɓe mo ɓe ne ganda hewɓe hen cokama ngam diftinde ngaluji o wona jafotoɗo e oɗon fannu o yiiɗi tan kala toɗɗaɗo kay koyo rewnu ngalu leydi ndi e lawol o arti kadi e yanñade jaltugol laafaji mbulaji ɗi MINUSMA loni e nder leydi Mali kono ne kadi diɗɗal yaadiɓe leydi France ko wayno Allemagne wonno ɓe leydi ndi yaltuɓe kala o ari laɓɓitinde hen gueɗe kewɗe kono kadi o holliti armée leydi ndi ha hande kay ne jogui fandare timmude wawde kay jokkude golle mum ha leydi ndi wonay jaam e kisala ɗum ko konguɗi makko ɗi o ɓuuri yaññade o arti e yaññade ko fate banggue haqqe jaydiyankagal nder leydi ndi o holliti ala kala jaydiyanka kala aɗa fodde mum so tawi kay lelni ko foti lelnude ko to banggue wonande Kumpital muɗum to leydi Guinée Conakry heeɓi ballal iwgal e CEDEAO ngal ballal noon fayi koye sinistre en woni ɓen ɓe ngala ɗo koɗi taw kadi jeeyi sababu ko pettugol dépôt carburant ken won joni lewru to Conakry otoji galleji kewɗi a heeɓi hen wasɓe hen pittali mumen addi on koppareji noon ko délégation Fatou Sow Sar jaɓɓimo ko jagorɗo mo leydi Guinée woni Morisanda Koyate ɗum noon ko ngaluji faade ɓen ngam wallidde jomumen to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo jeygu leydi ndi waɗi sifande hakkude mum e jagorɗo ndema kame jagorɗo finance ngal kawrangal noon ko hollirde kay wonanɗo e lebbi jeegom kala ko remete leydi ndi ko fate banggue luguimaji jaltata leydi ndi woto leydi ndi kay wasde wawande hoore mum to banggue nguura jeeyi sababu noon oɗo saaha mo gonɗen hay goto yaltinta luggima nder leydi ndi gam yeyoyde leyɗele goɗɗe beele leydi ndi wawa jogade hoore muɗum ko wona ɗum ko noon gendarmerie nationale leydi Côte d'Ivoire fawi joni mum to hôtel mo Abobo sagata mo ganduɗa tawa mum kene fotta wonde 1 milliard piccal 2 millions koppareje franc CFA taw kadi fo mum ko fo biye tobbene ñalawma hanki o to kotunu jaɓɓima taw ko dos mo ganduɗa vaccin haɓade paludisme ma won 200 e 150 ujunere pawɗo 100 dos taw ko vaccin haɓade paludisme no wiiri jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi holliti kala temedere limɗa hen 40 ne jogui paludisme taw kadi ko yeehi ha woni cornique nogas e joyi e kala temedere ne tawi nder hôpitaux ji heddiɓe kay kene jaada hen tan ɗum ko caggal nde Cameroun heeɓi on vaccin Sierra Leone nonne kadi Sierra Leone Ghana Kenya Malawi ngol lawol ko leydi Benin beele haɓade paludisme ganduɗa tampindi no fewi leydi Benin to Soudan jagorɗo affaire étrangère leydi mum holliti leydi Soudan yowi kala jokkodiral hakkude muɗum e catal ngal mbiyata IGAD ɗum noon ko leyɗele jeeɗiɗi dendinde sembe mumen to Afrique de l'Est ɗum noon holliri ɗum ko général Abdel Fattah al Burhan wonanɗen leyɗele kay ɗe ɗoftaki hurum leydi Soudan ɗon kay ɗeɓe ñingata nguru Soudan taw kadi Soudan jeeya koye mabɓe hayso tawi woni fandare mabɓe ko yidde dogde koyɗe jaam Soudan beele généraux ji ɗiɗi wonɓe hen ne bokkodiri ɓe beele jaam wawa dañede hakkude mabɓe Rwanda holliti
yoɓima fittandu koninke mo leydi Congo RDC Congo jeyi sababu noon ko on taccudi ɗum keerol kono ɗiɗo wonɓe ɓe nangi ɗumen ɓenne kadi koko tacci keerola ɗum ko sanga 1h jamma hecci hanki o ɓe kolliti noon ɓe nangaɓe ɓe tawa men fetilaji ɗi hinde AK4 taw kadi ne jogui chargeur mo ganduɗa 105 temedere joyi cartouche ɗum woni koɓe nanguiri ɓeɗon kono haɗo laamu leydi Congo suwa taw jabade e oɗon sifa to Somali Turki ɓi hooreji leydi Somali woni Hassan Sheikh Mohammeda ɓi ko biyeteɗo Mohammeda Hassan taw gila capantati lewru novembre 2023 wonno kanko ƴettuno oto taw ko oto diplomatie leydi mabɓe taweteɗo toon to Turki taw alda yamirore o dogni on oto wala hay kayitaji o feeri gonnoɗo e moto wasi fittanu muɗum hanki noon ñawre makko yani to tribunal Istanbul ma o lelo duuɓi ɗiɗi e lebbi 6 kaso faama kadi amande mawde no feewi to jolam jabiri hade men yadde jolam jabiri jeeyi ko toon to Comore Azali Assoumani toɗɗitama dawal tataɓala ɗum koye sumgoji jewtunoɗi hanki kikiɗo wonde cetal tambingal sumgoji gendili ndi holliti kala temedere wo dañi hen 62 piccala 99 oɗo saaha ma o lamto leydi ndi dawal makko tataɓala guerre Israël Hamas oɗo saaha heeɓi nandiral ɗum ko caggal otage uji ɗiɓe nanguno gila 7 octobre oɗo saaha ɓen goni koye kaya mbeya musun fi ngala leɗɗe ko cafori nandiral caggal koyɗe jaam leydi France beele ɓen totte leɗɗe mbawa safrade kono kadi ngal gossodiral ko alay saago nguura ndiyam ñamde e leɗɗe safara mbawa yettade ɓesguji Gaza naɓe ngal nandiral ciifodiral nandira hande subaka ene gasa ɗo e hirde ma nguura yetto toon to Gaza beele kadi ɓen miskineɓe taweteɓe toon mbawa wurde ko ɗen leɗɗe kadi safara ma mbawa yettade ɓen biftanoɓe taweteɓe juuɗe Hamas en on guerre Israël Hamas Gaza woni jettoyiɗo ha ton to maayo waɗe ngo ganduɗa ko ɗon woni lawol battoje carsoje kala nguura otoji kala ko fati banggue gueɗe commercial windere nde kala ko ɗon hewata kono kadi ko ɗon woni lawol ɗo faddi no fewi hobel mo ursi mo Yemen kala ko rewi ɗon kay koɓe yiltoɓe walla ɓe beddo hen jeygue ha irda hewɓe hen koɗo mbaɗata demi tour liltol gongol ne woodi kono kadi ngol ɗon ɓe kolliti ne wona laabi tati ɗo ɓe potata hewde ɗo taw kadi ganduɗa ko juutendi muɗum ko wona ɗum kono hobel mo ursi holliti bombi wonande navire goto mo Amérique naɓe carsunoɗo matériel ha heewi ko wona ɗum konon wallidiɓe Amérique kañumen e kolliti bombi taw koye ñiɓirde ɓeɗon hobelaɓe guerre Israël Gaza heeɓi ha yettoyi to Iran noon holliti wonande ɓeɗo hen seɓɓitiɓe ɓe mbiyata Kurdistan en kala saaha waɗoɓe janguji mumen e ndeka leydi mabɓe jeeyi sababu Iran hecciyanke o waɗi bomboji mum toon to Irak ha fayma toon to Syria kono nder bomboji mabɓe jettoyima ha toon to Pakistan ɗum jeeyi sababu subaka hande o Islamabad ko lamorgo Pakistan ɓe kolliti e on bombo mo Iran waɗi o yettima leydi mabɓe ha yooɓi toon pittali sukaɓe ɗiɗo taw kadi koye ngal ɗon pelɓo dirala garten koye coftal ɓalli woni hanki kikiɗe hanki o coftal ɓalli kippodire hakkude leydi Mauritanie Burkina Faso nde ɓe petti ha heddi ala ko heddi so wona tan mintaji ɗiɗi ko nden Burkina Faso dañi plainte ko nden ɓe mbawi markude ɓe pi Mauritanie gotele ndiga kono kadi rewi hen ko leydi wonande taw caggal ngal ɗon piga rewi ko nane bi Tunisie nane bi kañum fi Tunisie gotele ndiga rewi hen ko leydi Mali kame Afrique du Sud ko leydi Mali fi Afrique du Sud ɗiɗi e ndiga hande o noon kippodire ɗe ko leydi Maroc kame Tanzanie ɗum wonata ko 18 heures ko ɓoyata ko tan caggal Kumpital moɗon rewata hen ko RDC Congo kame Zambie ɗum wonata ko 21 heures jamma ɗum ɗo hen woni programme woni futkoyngel ñalawma hande oɗen ponno jaɓɓade musidɗo Oumar Dembel Diallo kono o heɓaki ne gasa ñalawma janggo ma wartanim ko fade banggue doggola cofte ɓalli gila tan to Coupe d'Afrique ha e goɗɗe kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonganno moon kabaruji men e ɗemgal pulaar kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon
kiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jamal hiranena